baba am hayo baba am Ibrahima Oumar Kane katante leñol mo Agnam Yeryaɓe hayo baba am somi yima mi welto mi sumba mi sadio ɓerdam ɓuuɓa somi yiyanima ɓam maya an woni baba am Ibrahima Oumar Kane lolirde katante leñol mo Agnam Yeryaɓe an woni baba laaɓa reedu jurum deero baba jiɗɗumi horsinimi gam Allah teddini min jinda Dem Kane mo Yeryaɓe hayoma baba am janginimi pewnimi lollinimi e kala dente jebdima ala Seydi Kane baba kecco ɓernde min jinda Kane mi ñaaguima guena tedduɗo towɗo o nde yoɓatma ɓernde ma e golle ma e mbawka ma baba am min jinda somi wawi yiide bindi e susde rendo ko an saabi Seydi Kane baba katante leñol mo wona barowo leñol mi wawa haalde ɓuurema ɗum ko jubbande seeɗa e jarde ma kono nafoore ma heƴani e leppi mi ñaaguima duwaw hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo Seydi Kane jarama katante leñol gorko mo Agnam Yeryaɓe yera dande fonde koole ole nammade an woni kaniyel bandu penda Seydi Kane weltanimama ɗum ko miijo jinda miña walla mbiya jinda Dem Kane mo Agnam Yeryaɓe salmini juurimama weltanimama jaam kisal Allah yo wonema wone dendagal ɓiɗɗo pullo to wone johli abdi kala dendagal ɓiɓɓe fullo mi salmini mi juurima o ko jinda Dem Kane debbo mo Agnam Yeryaɓe ari seeɗa jubbande e jarnade babam katante leñol Kane mo Agnam Yeryaɓe on jarama on calminama on juurama